Ko minnata Aliou, yaw ha à un moment donné, o perdi pédale responsabilité mo jogui on par rapport e événement o. Ok. Kono no waɗi ɗum ɗon ha o perdi? Parce que ɗa andi, iɗa andi, no wawa iwrude e cenɗe buy komi sikkata ton. Ɓaade ko en wolire. Kono sikkata? Kono iɗa andi, par exemple, si a heɓi ɗo joni projet. Ok, oui. Si a ari a ini lan adresse ko sago an, miɗo mari oɗo projet. Aray miɗo faala financement. E yewtidi financement o ha min nima joni mi finance ay, mi ƴetti fof responsabilité ji mum. Mi acci ko micro. Mi acci a golli. A golli e événement o, a yehi ha nder ton. Tigi tigi on joni a gayni natude. Si mi freeni, an a heɓay problème. Parce que min goɗɗo andalan déjà. A faamine, joni a exposi ke a woli fi mum. Woodi woɓɓe goo si ɓe naati e hunde, si ko sago maɓɓe na ɓe rekilu. Bon, joni noon si woniri ɗum, a jogitanaki hoore ma fond mo wawata continuer de ɗum ɗon an a si a naati e mum. Joni a yiida e oɗa, a yiida e oɗa, a yiidoya e goɗɗo goto. Sa renaki, yawya ha an tigi perda pédale projet ay mo. Donc kanko hare o jogitaki déjà? J'en suis sûr et certain ko hare o jogitaki mbuuɗi. Mi hoolaki. Ok. Hari, en tout cas, on projet ɗon no wonirno non, no continuer non e on bailleur de fonds ɗon. D'accord. Donc, après, ka Grand Théâtre ɓay mi aroy kikiɗe, mi ndaari mi tawi, yo mi pose ka koyen on. Après, gerda ton ha badge. Mi heɓi badge. A faamine? Sattanano ma ko heɓugol? Non, c'était pas facile. D'accord. Donc, ɓay mi heɓi badge on. Après, mi naatiri ka entrée principale, mi dari ɗon. Ɓay mi dari ke ɗon seeɗa. O, Aliou artoy tawi lan ɗon, o lan Adra, luɓan ɗon badge ma o. Min mo, ok, mi luɓi mo badge on. O yalti, o yehi. Ɓay o yehi, neeɓi seeɗa. Mi tawi ɗo joni, c'est vrai que c'est un événement ko tawata ko Guinéen et Sénégalais. Sénégalais. No woodi annduɓe lan, no woodi kadi ɓe annda. Piiji goo, si ɗa faala respectude hoore ma, heɓo, jogo ko yimɓe ɓen doit jogaade kon hara si innama ko kaari ni, hara waaway identifiude hoore ma, ma défendude hoore ma. Ɓay mi tawi mi jogaaki badge. Bien sûr. Après mi yalti ko yaasi. Mi dari e nder ɗum. Sirajo ari tawi mi ɗon. Et puis, quelque temps après, mi yiide Ibrahima Sori yilan ɗon, o eni lan Adra, e ar naatira ɗo, mi ari mi naati ɗon, mi poosi. Neeɓi seeɗa, o Moustapha ari, min e makko, mi yiidi ɗon, après min mo, mais Moustapha, ko Sirajo harno tawa ko groupe Vision Events. Mo tawano au début. Au début. Donc kadi ko après Tamba, d'après makko, o tawi occupation ji makko ɗin wawali yaadude e fii ko Vision Events jokki ko. Ok. Après, voilà quoi. Mais kanko kadi, o woni solidaire e projet on, imo jokki ɗon. Ok. Bon, ɓay mi naati mi yi responsable jo joginooɗo affaire logistique woni Moustapha, mini mo, mais Moustapha, ça va? O woni ça va, mini mo, mais kono woniri fi o présentation ɗo, parce que mi yi ɓe mi annda tun déjà pay ko ngo ko Tamba iwi. Kono ɗum woniri, o woni, ah, bon, Adra, la situation wonɗo ɗo, fayda frère ɓe ma ari yilan ɗo, ɓe inni ɓe yiɗa ya ɓatto ka présentation. Mini mo ne, o inni, ah, mini, ok. Y a pas de souci. O inni, mais, min mi décidi, ko an présentata vedette ɓe ɗen ɗiɗo woni Mia e Sayfon. Et puis, waɗu ko faalɗa. Ok. Kono, e ɗe golle ineteɗe, c'est-à-dire ka telen ka professionnalisme, si ari tawi présentation ɗiɗo darike, fuɗɗike waɗde, sina goɗɗo adduma inni, tawti inni ɓen ɗon bon haray jooni ko kaari watta ɗum ɗo. Au fait, a heɓata accès argol inna ɓe no he. Écoutez, ko mi woni gérde ɗum ɗo, ah. A faamine? Après, ɓay waɗiri no mi ari mi posi. Mi ndaari situation on seeɗa. Après, mi yalti quoi, mi ari tawi o jonniti lan badge kanko Moustapha. Ok. Mi yalti, mi ari, mi dari, mi yi Aliou, mini mo, mais Aliou, ko ɗo situation ɗo woniri? Wo présentation, ko petit o e ɗa woni gérude, woni non, mais Adra. Oh, c'est vrai, lan occupé ɗo, kono wata wonde. Ɗo, kaka ma, Ƴettu responsabilité ji ma. A faamine? Min mo, ok, y a pas de souci. O inni min noon mi anndaa no woniri an. Ok. Min mo, ok, y a pas de souci. Après, mi yii Yatfu. Min mo, Yatfu, d'habitude ko an gérata fii affaire programmation, ɗuma, présentation, sifa ɗin ɗon piiji, ko an coordonnata. Kanko, ouais. Ko no woniri, o inni, ye, min ko billet ji an anini. Min mo, ok. Ok. Après, mi naatiti nder ton, mi tawi ɗo jooni Adra e wattan ili. A faamine? Mi ari mi posi seeɗa. Jooni noon son ɗo ummi, envoyana lan message, o inni lan Adra. Ɗum ko Mia Guissé artiste on. Ummi, manager makko. Ok. O inni lan mi Adra, mi yiyaali taw reliquat ji ɗi, mi hendaaki badge. Et puis, ari koko mi duwano hendaade law ɗo mi yawde. Ok. Automatiquement, mi yiya goɗɗo e maɓɓe, min namo ko onno. Ɓe na wawi no régleede. No ɓe ok. Mi décidi jooni, mi habboto. Haa mi annda no ɗon feƴƴiri, parce que mi yalti laabi tati fii yewtugol, mais mi tawa, au fait, si Woodi ka faamaali. Voilà, no mi tawa o ɗo, si mi yehi jooni, mi ari, mi anndaali o ari, o araali, o noddoya lan ɗo, min mo déjà mi wooti. Haray no wonani lan jiɓi liɓi seeɗa. Ok. Après, mi posi. Haa mi yoyi, mi yiya no naata. A présental ɗum fof mum? Non. Ko podium, ko nde wootere mi ƴeewi, mi hiwrondiri e Mood e Lamine Prési. Est-ce que ɗum noon tawaali ko ɓurma mettude yaltuɗa wowluɗa fii ka présentali ko? Non, non, jamais. Ok. Asi, naam. Hannde si fii présentation waɗi, min mi yalti, mi waɗi scandale ɗo, haray mi annda hoore am. Lan gollude télévision nationale. Ko mi présentateur jo d'une émission suivie un peu partout nder aduna o. Maa e Sénégal ɗo du. A faami, woni ka plateforme digitale, woni ka télévision. A faami? Si fii présentation waɗi haa min mi, ko honɗum wolinimmi, mi arta e ma e ɗum. Merci. Après, ɓay ɗum ɗo waɗi, mi tawi oya ari, min mi voilà. Ɗo jooni mi yehi. Mi ƴetti badge an o, mi jonni petit on go darinooɗo takko an. Mi inna lan, non mais grand Adra. Yow, ko non habbiɗa aɗi ƴawa to. Min mo non mi ƴaway jooni. Pour ne pas te mentir, artiste ɓe men wonanooɓe présenter de, les artistes locaux ɓe wonnooɓe ɓen ko saare ɗo. Au fait, mi tawi hayno ɓe wona noddireede noon ka hoore chaîne, welaali lan. Parce que na annduɗo ɓe woni ɓe noddude. Ok. Si public fotayɗo noon, fotiti, foti siɗa noddude artiste jo ɗo, siɗan innude ɗo hara hilan présentude ma an Asi. Hara ɗa anndi lan. Mi junja lankal seeɗa e ma. Fii yo welu. Mi waɗana ma promo seeɗa. Fii vraiment hollugol awa no woodi ko gaynuɗa ka communauté ɗo. Merci. Kono yo mi maƴi tun min na bon Asi no nodda ɗo. Donc no wonno feƴƴirde hari ton? Ko non mi yiiri. Ok. Ko mi dari ko ara présentateur jo on présentata Zemali ne ɓandu andu moƴƴi. J'ai, c'est ma sœur, c'est ma, au fait, hara ko on ɗum, comment tamo yokku cere bi ci ñeex bi, walla yokku ñeex bi ci cere bi. A faami ne? Mais ko ɗum wanno si mi landiti oya, min mo no, iɗon duwano ƴettude présentateur jo hay sina Adra walla goɗɗo goo. Mais hara ko annduɗo communauté men on e artiste ɓe ɓen. Exactement. Waawa yaadude. Après so kadi ko événement Jarama Teranga inna. A faami ne? Après, ɓay mi naati, mi luɓi ɗon, jonni ɗon oya badge an on tigi tigi. Mi nani woɓɓe saa ɗo henno wo ko badge ɗiɗi mi jogino. Ɗum ko on ɓe alno ɗum. Voilà, mi jonni badge. Ɗum ko on ɓe wonno haalde nder to ɓe accusama ɓen wa ko badge ɗiɗi jogiɗa ɗo. Au fait, aray mi waɗi business badge min kadi. Ah, ok. Donc, mi ƴetti badge on, mi jonni oɗa, min mo ilan arde. Woni, mais grand fof jam min mo maaño. Mi yaltiri doy, mi arti mi waali. Anndi min mi anndaali Sayfon jo waali. Miɗo anndi tun Miya ƴawi Sayfon no arde, parce que ko mi yaltata mi yii équipe makko on. Déjà ɓe ƴettude siège ɓe jooɗo, les Koto Bari et autres là. En face podium o. Ok. Ɓe ndaarde spectacle on, miɗo anndi tout simplement si équipe makko on ari ɗon, Sayfon woɗɗa. Miɗo anndi o aray jooni. Mi yalti automatiquement. Mi yehi rang on, minuma mi seppu haa ka takko rond point, si rang yimɓe ɓe. Hakken ko yimɓe ɗuuɗi. Hakken ko yimɓe ɗuuɗi. Telle nder ton heewi, mi ari mi ƴetti taxi doy, mi arti. A habbaaki ha Sayfa ma ɗum, en fait, a habbaaki dow kan ha mi yaagi sebete ƴawa. Mi anndali o ay. Annda ko honno feƴƴiri ɗo. Mi annda. Ok. Mi arti doyi. D'accord. Mi waɗi téléphone an on mode d'avion, mi feƴƴi, mi waali. Kono waɗanɗamo mode avion? Parce que le plus souvent, si lan ɗanade, surtout si tawi mi yiiroyi ya jemma, mi waɗa e mode d'avion, fi watta mi Ok. mi ɓe yawan dérange de la. Ok. Donc, ɓay weeti, e 6 heures, le plus souvent, si mi mike mi juuli subaka tun, mi activay mode d'avion. A faami? Après, ka mi active no mode d'avion o, vers 6 heures et quelques, mi yi appel Idi Bari. Min ya. Neeɓaali appel ji ɗin. Hari Idi Bari no ɗo? Idi tawi mo hakkunde Dalaba e Pita. Ok. Mo yawde Labe. D'accord. Bon, mi yi Moutar Waku, mi yi oɗo, au fait, tawi appel ji ɗin ɗuuɗi. Ok. Andunooɓe min ilan impliqué ka événement. Bon, mi yalti quoi, mi ƴetti téléphone on, mi rappeli Idi. Mi ni mo, mais, mon frère, qu'est-ce qui se passe? O inni, non, mais Adra, comment est-ce possible? J'ai appris que Sayfon n'a pas joué. Mi ni, non, mais attends. Min ko an informi lan. O inni, non, mais attends. Ok. En tant que on responsable ɓe événement sifa on ɗon. En tout cas, mi faamaali ko no feƴƴiri. O inni ko polgal mi yii no posti. Bon, après, mi ni, ok, mi yehi ko boutique, mi arti, mi naatiti. Quelque temps après, ummi noddimmi, manager mi yaa. Ba, après, min tigi mi. Ay, mi appel, mi rappeli mo, mi ni mo, mais ara. Ko no woni rewni no, mais Adra. Hannde mi humiliama. Mi ni mo ko no waɗi, o inni no, parce que ha e 8 heures 10, miɗo Grand Théâtre, fii o reliquat artiste jo. Mi hettaali. Danseuse ɓe, ɓen ɓe anndanɗa hoore ma ka kamen ɓe waali. Hay gooto, hay fus men waawaali waɗde. Mi ni mo, ah. Tawi mo wayi wa wonɗo wullude déjà, hakke ma mone. Après, automatiquement, tawi mi heɓi information ji seeɗa comme quoi o joui, mi yii kadi story ji woɓɓe goo. Déjà, au fait, prestation makko on tawi communauté on apprécié. Ok. Après, mi ƴetti temps an. Mi expliquani mo, min mo, mais attends. On endaaki mbuuɗi, kono on hendike communauté on. A faami? Donc, ka mi tourniri wo e nder communauté on, ko statut ji mo mi woni yiwde, artiste ma on ko waɗi kon. Est-ce que na ko haaluɗa ɗum ɗon? Ɓe heɓaali mbuuɗi, mais ɓe heɓi yimɓe ɓe. Parce que mi yaa gise, après o wanno message, o posti, o inni yimɓe ɓen ɓurani mo mbuuɗi ɗin. Ay, mi yewti mo. Après, o inni lan, yandi, nde yewtere nde yewtuɗa mi ɗo, waɗanan ɗum ɗon e vocal ji. Ok. Kanko Ummu. Mi ɓurta apaisude ɓernde artiste jo on, parce que miɗo andi, c'est vrai, o joui, mais au fait, no woodi han jooni ko tawata walanaaki mo no chaîne on feƴƴiri non. Ok. Après, mi waɗi ɗum, finalement, situation on Ye, o windi. Apaisi. Ouais. Ko ɗum ɗon waɗi, o windi ɗum ɗon ko page makko. D'accord. Jooni noon, appel ji ɗin continue, Adra, Adra, Adra. Ko honno woniri? Non, mais mawɗo, hein, les DJ Mandaw, et puis un peu partout. Yawi ɓe lan ɓen fof ene no mawɗo. Mais ngabbanooki, au fait, hannde wano ko fewndiɗaa ɗo, ara tawata e événement. Accu mi yara seeɗa. Yaru. Allez, rapidement, yehen ndaaren e retour Audace, kanko e Striker, ɗon anndi concert makko le 28 décembre, ɗon e Douta Seck, si Allah jaɓi. Dream Company, en tout cas, merci beaucoup. Hankin kadi mi yaano ko dena bo makko, mi ñaami lacciri, mi ñaami ceepu. Ah, lan anndi ɗo mi heɓe moodi ko neeɓata. Allez, giɗo, si c'est bon, addanan publicité, kanko e Striker, fii concert makko on le 28 décembre. Ɓay ɗon anndi, ah, koko wowi kon kadi. Deuxième édition makko on ɗo e Dakar.